Assalamu aleykum, salamu aleykum, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓoɓe men ɗo e chaîne DJ Ben Production walla heɗotoɓe men. Mi salmini goto foof e inde mum e yettode mum. Certainement on mbayri nandemi, on mbayri kadi yiide image uji am e nder chaîne o. Mais wona haydara, mboɗo selli, alhamdulillah, jaam ɓolo, ɓolo, ɓolo nanguimi. Certainement peut-être ko occupation rek, occupation, mais mboɗo selli, alhamdulillah. J'espère kadi aussi onon oɗon celli, oɗon e jaam. Mi yewni mon no fewi, franchement, mi yewni mon. Mais hande kadi aussi mi arti no gowɗen wadde kadi walla no gownoɗen waɗirde e analyse saison 2, épisode 8 ans, épisode 8 mbatten, série men Ardo e Dieyla. Ha joni, bon, gila épisode 7 en mbayrondirɗen. Bon, mami are épisode 8, mami are épisode 9. So tawi kadi 10 o ari kadi, inchallah, foof mami are hen. Certainement mi heɓat contre-temps rek, mais inchallah kala ken mbaɗano, men mbaɗ, inchallah. Mais sans plus tarder, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne DJ Ben Production, activer la cloche de notification afin d'être courant de mes prochaines vidéos. Njehen générique, garten joni joni, inchallah rabbi, yimɓe mbaɗa analyse, chronique, ko jiɗɗon hen foof, ah. Mi salminima. Merci beaucoup, bandiraɓe musidɓe. Caggal no jeɓɗen générique, ha joni koye, épisode 8 gonden. Séquence numéro 1, en jii Diawo, presque o ari galle Mass en. Donc no ari galle Mass, ɓe jooɗi, aɓe jewta. Donc eɓen jewta disparition Ardo. Donc gila Ardo yeehi, ɓe nanani makko nouvelle, zéro nouvelle en fait, parce que ɓe donki andude Ardo woni. Mais sen puusi ha yesso e nder jewte mabɓe, en jii Diawo wi o fotte joom suudu Mass o, donc yesso ngo ne change ɗin affaire uji. Mais donc on jii Mass ko jaabimo, parce que ɓe gonno ko yewtere, donc joom suudu makko so jibini innirte ko Mass, innirte ko Ardo, joom suudu makko wi non, non, innirte ko yumma makko walla bam makko, ɗin genre uji. Donc e nder yewtere mabɓe nde o yi, bon, Diawo ene change complètement après, ene yungini ɗin genre. Mais Mass waɗi ɗum remarqué e makko. Après namdimo ko woni. Joni noon, Diawo haalnimo. Te no Allah waɗata en hawni ɓeega nan ga dugde e bone ɓiɗɗo. Ɓe ndeysaan o woni Diawo, omo ronki dañde ɓiɗɗo. Vraiment, vraiment, affaire jurminiɗo quoi. Andinde yimɓe ɓe kadi aussi aduna ko ni tan. Ɓe jiɗat ɓesgu, ɓe kadi wooda kadi yiɓɓe taw Allah rokkani ɗumen. Walla ɓe dañat ɓesgu, ɓe ga ne jiɗi kadi Allah rokkani ɗumen. Mais e nder hen foof en jii Mass waɗimo encouragé, waɗimo conseillé. Andinimo kadi foof, Allah ne wawi wadde foof. Certainement, affaire aji ɗiɗon ko wi ko science exacte, mais, docteur eɓe mbiya debbo ma jibinta, jibinta, bon, wona debbo ma jibinta tan, jibinta, non, non, Allah woni dow. Jomumen docteur eɓe mbawi wiide noon, Allah waɗen sutoro, jomum dañ ɓesgu. Parce que yimɓe hewɓe ndewino e oɗo, ɗiɗo affaire uji, mbiyen jibinta, jibinta, Allah waɗa hen dañ hen ɓesgu. Mais sen jeehi ha séquence 2, hakkunde Ardo e Rougui. Eɓen jewta affaire de lecture. Sen jii lecture o presque ko livre Soundiata Le Popo Mandeng. O Ardo, mo waɗa véhiculer des messages très importants à travers livre o. Parce que non seulement livre, lecture, neɗɗo sen waɗa lecture, omo andini men ne heɓa, neɗɗo lirowo ne heɓa culture générale, mais ene waɗma kadi, en tagma andude alhaaliji kewɗi banggueji goɗɗi. Parce que lecture ko voyage. Saɗa lira, aɗa waɗa découvrir autre horizon. Mais seulement, omon haalde e Rougui, mais omon haalde kadi an jeewowo série o actuellement. Parce que omo waɗa men conseillé, yen jaa mbaɗen visité En njaha mbaɗen visité ɗiɗo livre uji, anndinde kadi aussi yimɓe ɓe leñol ngol ene jogii écrivain ji. Donc no yimɓe ɓe mbirata Victor Hugo en, no mbirata Victor Hugo en, no mbiyata Aimé Césaire en, no mbiyata ni, no mbiyata ni, ewa, no mbiyata Léopold Sédar Senghor en. Enen ne kadi leñol men Haalpulareeɓe eɗen jogii des écrivains waaɓe no maɓɓe. E te hannde genre o rokki exemple waaɓe no Cheikh Hamidou Kane, Mamoudou Ibra Kane en, Hamme Ly en. Donc ɓen fof ko écrivain ji hannde nganndanɗaa hoore ma ene mbinndi livre uji baɗɗi fayida. Aan jeeɓoowo omo waɗ ma invité walla ya mbaɗoya visité ɗiɗon livre uji. Arɗo. Mbiɗa waawi waɗde mo poser question so wattaama déranger? Bisimilla. E aan, no njanngirnoɗaa, no njogirɗaa ganndal, aɗa janngi machallah, aɗa wonnoo PDG, aɗa wonnoo e otooji, aɗa wonnoo e nguurndam mbelɗam machallah. Holno nguurirɗaa jooni e to ngonɗaa e oɗo situation? Mi muusi de. Yettere Allah mawɗe, Rugi. Donc en keɗiima question Rugi mo namdi Ardo. Kadi yimɓe fof ne nganndi depuis saison numéro 1, Ardo situation mo wonnoo machallah, ne wonnoo e entreprise, ene wonnoo e nguurndam mbelɗam. Mais en njii Ardo ko jaabii mo. Eɗen paama kam nder, eɗen paama réellement e nder jaabagol Ardo ngol, moment no Allah luɓnoo mo jawdi nde, o maskaaki hay gooto. Kadi o bonondiraani hay gooto. Parce que omo anndi ko Allah totti mo. Allah luɓiri mo jawdi ɗi. A faami? Un bon jour, Allah ene waawi heɓtude. Kadi no Allah heɓti ɗum nde, konko o hersaani heen. O hersaani heen. À mon avis, bon, ko ce sont des leçons très importantes. Kadi yimɓe ɓen poti ɗum janngude. Parce que neɗɗo so dañi, c'est rare njiya neɗɗo daña, Allah watta ɗum miskin, waya no wayi ni. Yimɓe heewɓe no Allah luɓiri ɗumen jawdi, so yii haa moment gooto baasal heɓtiima ɗumen e nder nguurndam mumen, en mbaawi haangeede heen ni. Mais konko omo yettiri ɗum Allah. Omo yettiri ɗum Allah. Ɗo, holno nganndirta aan gorko omo yiɗ ma haa mbaɗa engagé oɗo hokka mo ɓernde ma? Haa jooni Rugi o dartinaani poser question ngaaji makko ɗi. C'est comme si ko journaliste quoi. Mais c'est très bien de poser des questions parce que ma tagi anndude. En njii question oɗo mo Rugi posi o, juste min no keɗi mo, no nanmi question o, hakkillam yehi koye Jaawo. Hakkillam yehi koye Jaawo. Kadi en njii no posi question o e la réponse mo Ardo jaabi mo. Parce que certainement yidde ko Allah waɗat ɗum e neɗɗo, gilli hakkunde neɗɗo e neɗɗo, ɗum ko Allah waɗata ɗum e neɗɗo. Hay dara en mbaawa heen. Mais en njii o anndini Rugi, neɗɗo ene niɓɓiɗi, ene niɓɓiɗi. Pour ngannda ɗum ɗon, il faut mbadda neɗɗo vécu, il faut nguurda e neɗɗo o haa quelque moment mbaawa anndude carrément o holto tolne ma, e anne kadi holno mbaawata naatirde e makko. Franchement, réponse aji Ardo ɗi ko réponse aji nganndanɗaa hoore ma neɗɗo gannduɗo nguurndam, neɗɗo gannduɗo nguurndam, teeyɗo waawata jaabaade ɗum ɗon. Mais so en nduttiima haa e nder séquence uji hakkunde Jeyla e yummum. A nehii ɗum no poɗɗa nehirde ɗum, haa tolniima e naatde suudu. Gorko moƴƴo ari yii ɗum, wii ne yiɗi ɗum. Ɗum ko yettere Allah mawnde. Eɗen paama kam carrément Jeyla o waɗni accepté Malick. Donc eɓene e dernier réglage pour mariage uji maɓɓe. Ndeysaan, en njii à travers conseil aji ɗo yumma ko tottata mo, et en plus goggo makko o. Hakkille mum deññe, toppite, haa Allah walla ɗum yettine e dow jam. A faami? Mboɗo yaafno ma no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Puisque a insisti aussi, mi waasa forndirde e ma. Ɓiɗɗo, min ñaagotomi, yo Allah hokku min njiiren ɗum e dow jam. En njiiru jam, Aïcha. Haa e enfin e dernière séquence, donc Mass o yehi to joom suudu makko. Bon, pour min, caggal no Mass yewtide e Diawo, o faami ko heewi. Kadi o janngi heen ko heewi. Après, o ari pour joom suudu makko, namdade mo des excuses, yo yaafo ɗum. Kadi Mass anndini mo jaɓi, So ɓinngel ngel ari, inchallahu rabbi, so tawi ko gorko innira bamma, so tawi ko debbo innira yumma. Donc ɗum fof ko añde luural hakkunde maɓɓe, parce que Mass wonko Allah holli mo déjà o yii ɗum. Donc, mais kadi aussi en njii réponse mo joom suudu makko o jaabi o. Mass, aɗa anndi min en tant que joom suudu ma, si a jooɗiima hannde aɗa yaafno kam, a junniti carte ma. Sabu min hannde ko min foti yaafnaade, min foti sakkaade les. A faami? Ko min foti yaafnaade so tawi kay mboɗo yiɗi jibinde ɓesngu barkumi. Réponse jurminiiɗo, jurminiiɗo. Kadi o anndini yimɓe ɓe konko joom suudu Mass o, o anndini yimɓe debbo toujours wonata ko les joom galle mum. Ɗum ɗon ko leçon kadi aussi aan debbo jeeɓoowo. Donc jogorɗo reseede, desaaɗo, mo suwa reseede. Fof o anndini yimɓe ɓe kam carrément debbo kala no resa yo heed caggal joom galle mum, parce que joom galle mum woni fof, ɗum kam on peut dire ko Allah haali. Eyi, kadi ɓe njaɓi kadi, ɓe paamodiri kadi ɓinngel ngel inchallah so ari innirte ko Ardo. Mais e nder jewte maɓɓe aussi, donc Mass o waɗi informé joom suudu makko wonde ko jaawo, finalement joom suudu mum ko stérile. Ɓe njii problème aji et tout. Donc eɓe njewra heen d'une genre. Ko ɗum wonno ko ngaddanno mon, ko juste mi wawa wasde waɗde mo analyse, parce que en puɗɗiima, il faut rek jokkiren. Mais ko ɗum wonno ko ngaddanno mon. Après mo mi arte mon épisode 9, inchallahu rabbi. C'est votre frère. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne et activer la cloche de notification. Surtout maximum de partage pour yimɓe ɓe mbaawa waɗde abonné, mbaawa kadi aussi yiide ɗum, mbaawa faamde aussi kala ko paamaani heen. Mi salmini gooto fof innde mum e yettoode mum. Njaaraama, wassalam.